Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. E connexion on jaɓaali mi wona en direct. Hannde ga ko dimanche, certainement haray e concentration no woodi. Jooni noon, ala kulli haalin, e yewtay hannde. Si ko ɓoggol ngol humi mbeewa mban, maa si ko mbeewa mban humi ɓoggol ngol, essentiel on yo mbeewa mban humi tun. Donc ɗum holli, woni si ko en direct mi waɗi, maa si mi waɗu vidéo mi publie mo par après, fof ko gootum. Essentiel o yo o publie tun, jamaa on yi'a, ndaara, faama. Jooni noon hannde e yewtay aayeeje ɗiɗi maa walla tati, kono ko moftuɗe konnguɗi ɗiɗi wonɗe ka suuratu Naazi'aati ley ga. Ayi, Allaha on daali, ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim. Allah on daali, fa amma man tagha wa athara al hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Sadaqallahu al azim. Jooni noon ko honɗum ɗe wowli e ɗemngal men Pular, e ɗemngal Pullo Fuuta? Allaha on daali ko adii kon taw, fa amma man tagha, amma on bewɗo. Amma si ko on bewɗo, kala on bewɗo, ko wiyetee kon aaden bewɗo, kaari no waawi bewirde piiji, piihun gootun, walla ɗiɗi, walla tati, walla nayi, maa ɓuri ɗum. Kono alaa kulli haalin ko wiyetee kaari bewɗo, maa ko waɗata haa kaari no bewa. Mi jonnay on maanaaji tun seeɗaaji ko bewinta tagaaɗo, ko bewinta banii Aadama. Aranun ɗum kaari ko suka. Himo labaa, himo mari mbawdi, himo mari cellal. O yahay ko o faalaa, o geray ko o faalaa, o piyay mo o faalaa. O ƴettay ngal cellal makko ɗon, o fiimira, o yarira, o waɗira zina. Kaari bewirii ŋari mun kin. Kaari bewirii cellal mun ngal. Kaari bewirii mbawdi mun ndin. Kaari bewirii sadakalaaku mun ngun. Ɗum no bewina kaari. Ɓay ñande kala o nawni, maa o mawni, cellal ngal alaa, mbawdi ndin hannden kadi fewndo wonnoo sagata alaa. Ko wi'etee ko ŋari kin hannden kadi o nawyiiki, ɗuytike ɗum kadi alaa. Pellet o tigi mooɓoto. Anndi o bewiri ŋari makko ndin, o bewiri sadakalaaku makko ngun, o bewiri cellal makko ngal, ɗum ko go'o. Ɗimmun ɗum kaari no bewira ko wi'etee ko laamu. Kaari hino mari laamu. Ko wi'etee armée on fof no juuɗe makko. Jawle leydi ndin fof no juuɗe makko. Kala mo o tooñi luttay. Kala mo o feni e hoore mum luttay. Kala mo o nangi o piyi luttay. Kala mo o wari luttay. Kaari bewiri ko wi'etee laamu mun ngun. Ɗum kañum kadi no bewina goɗɗo. So ndaari ngol cortewol ɗo dow dow ton seeɗa, Allah hano daalani Muusa alayhi salam, "Izhab ila Fir'auna innahu tagha." O yii, Fir'auna heɓuno laamu, heɓuno cellal, heɓi doole, o bewiri. Jooni noon kadi mo laamu un no waawi bewirde laamu mun ngun, no gasa ko sappii kine woɗɗaa hunduko. Ɓay enen hella ka men wonɗen gaa, Lagine gaa, no gasa no haray no woodi gaa bewirɓe laamu mun ngun. On faami? Donc haray ko woni noon, naa ko yimetee ka boli, ko yimetee ka bolonji. Haray hiɗen anndi. Ɗim tammun ɗum kaari no waawi bewirde ko wi'etee kon ganndal makko ngal. Kaari no mari ganndal. Hiɗen anndi buy no woodi heɓayɓe e men gannde woni annasaara, maa gannde o ko wi'etee kon gannde Alqur'aana. Ɓe naata e yawagol yenna ɓe haani yennude o, an ko a majjuɗo, an a janngaa, ma an a anndaa fus, huunde mum no woodi. No woodi e men fewndo ɗo, jannguɓe waɗi hunji hadisaaji ɗiɗi ma tati naati e saare nden e yenno yimɓe. Yenna hay mawɓe mum jibinɓe ɗum ɓen holluɓe ɗum diina Islam. Wi'a mawɓe Fuuta no majji, ma mawɓe Fuuta jannga, ma mawɓe Fuuta sirkay, hara non ko a heɓaaɗo tawɗa kala deftere firaande Makka ɓe firante ɗo. Parce que defte ko janngete e fannuuji ɗin fow, ko ɓuri mettude furde ɓuri Almaqama ma Shora'ul Jahiliya ma ko wiyete kon Shaykh Khalil, ka sharia ka, ka fiqhu mazhabi Imam Malik mi tuma no woodi. Kono no woodi hay Fuuta ka men ton hunjiiɓe ɗen, hunjiiɓe Almaqama, hunjiiɓe Shaykh Khalil. Tata kala ka memminirɗa ɗum e luka no iwri, wo no iwri, ɓe waɗante mo. On faami? Donc haray kaari bewiri gandal mum ngal, sikki ko wakkilaare mum, ma ko hakkil mum okkori ɗum, hara ko Allah muuyani mo. On faami? No woodi bewirayɓe ɗum. No woodi bewirayɓe ko wiyete jawdi mum ndin. Ko honɗum wiyete bewirgol jawdi? Ko tawata hara an hiɗa mari jawdi. Kala ko faalaɗa a waɗiray ndi, a tooñiray ndi, a soodiray ndi otooje ko faalaɗa, ñaameteeji ko faalaɗa, a yahay ka faalaɗa. Kala debbo mo faalaɗa e nder leydi ndin a heɓiray ndi. On faami? Ɗum kañum kadi no woodi. Ko ɗum waɗi si Qur'aana wi, "Fa amma man taxa", amma si ko on bewɗo, o bewiri kala ko Allah okki mo feere yo bewir, "wa asaral hayata dunuya", o suɓi aduna. Ko honɗum wiyete aaden suɓiiɗo aduna? Ko on neɗɗo kara kala ko o gollata kon, ko o yanganto kon, ko fii nafaaji aduna. Hara ko yowiti ko fii ko ɗaɓɓante laakara kon, ɗum ko ɓaawo o hittiniri. Dawa e bimbi golla haa kiikiiɗe, juulata waqutuuji ɗin kadi haana juuleede ɗon ko si arti renndina. Kañum kala ko wiyete fii heɓugol jawdi, ma darna galleeji, ma ka fii jawdi ka naɓi ɗum wo kañum no wakkili. Kono si wiyaama hannde ko ittugol sadaka fii ko ardina yeeso, ko wallitagol miskiino, ko darnugol juulirdaaji, ko naɓugol ndi ka ndi ɓantiree diina, ko jokkugol enɗan, ko wallitagol nawnuɓe kañum haajaaka. Kono si wiyaama kañum ko fii soodugol teere hun darna galle hun, ma ko fii soodugol conci, ma hannde fii gamol no woodi, concert no woodi, ma ɗum ɗo e ɗum ɗo no woodi, kañum haron hara no perenni, kañum hara tigi tigi on no hettani, no hettindi. Kala ko woni ko fii ko wiyete kon aduna, kañum ko ɗum hikkiniri yeeso fii laakara on tiiɗina. Kala ka Allah rewete, ka diina ɓantete, ka musiɓɓe julɓe wallete, ka enɗan jokkete, kañum haajaaka, hiɗon anndi ɓen no woodi. Kala ko yanganto kon hara ko ko hikkini fii aduna. Yaha ɗaɓɓa gannde aduna, doktoraaji, ɗum ɗo e ɗum ɗo, fii tun no heɓira jawdi. Sa waɗi anglais, a waɗi informatique, a waɗi ɗum ɗa e ɗum ɗa, a heɓay golle to e ga. Nelaaɗo maaki, kala e meɗen jannguɗo ganndal annasaara, yo eto o gollira ngal ka aduna ɗo. Si yahaama yawmal qiyamati, ila ka Azra'ilu arani neɗɗo, malayka haajaaka kaari heɓuno diplôme makko, doctorat ma master ma licence. Malayka haajaaka kaari ko to janngoyi, kaari ko to janngoyi. Malayka ko haajaa ko golleeji ɗiɗi, ko golle moƴƴe e golle bonɗe. Tentini nde o tigi waɗa ka barzakh, ka wiyetee ɗon ka qabru makko. Kaari ko diplômé ma, kaari hari ko président ma, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Yo Allah walle. Ay, ko ɗum woni wa asaral hayata duniya. Suɓagol aduna e dow laakara. Allah hadaali kala moftindirɗo ɗiɗo ɗiɗi. Aranun ɗum o bewi, ɗimmun ɗum o suɓi aduna. Allah hadaali fa innal jahima hiyal ma'awa. On ɗon ko jahima woni werde makko. Jooni non mo beyo darti hoore men. Neemaaji ɗi Allah ha nemini ɗum si himo bewirde ɗi. Aa, ma si wana ɗum, ka a woni gollude o wakkiloo ɗon. Ene, e nder 24 heures on, koko gollanta aduna kon ɓuri ko gollanta laakara kon. An a yaltay bimbi arta kiikiiɗe. A heɓata zikrullahi ko waɗa hay si ko la ilaha illallahu 100. An a heɓata subhanallahi ma astaghfirullah 100 ko waɗa. An a heɓata ko wiyete kon Qur'ana page gooto ko jannga. An a heɓata ko wiyete kon sadaka ko itta. Ma ko jokkuɗa enɗam ma an a heɓata darɗe ɗiɗi ɗe naafuɗa jemma toriɗa Allah yaafuye e baraji. An ko yalti bimbi tun hewti kiikiiɗe no mooɓa jawle. Mo beyo ñaawi hoore mum ko ado ñaaweede. Si a waalike dartini ila finuɗa, ko honɗum gollanɗa fi aduna, ko honɗum gollanɗa fi laakara. A yiyay hoore ma ɗum. Jooni non ɗimmo on, Allah hadaali wa amma man khaafa maqama rabbihi. Kala on huluɗo hawroygol e jooma mum. Ko on wiyete hulɗo hawroygol e jooma mum, ko neɗɗo hara kala gollal ngal o gollata o inna, Miɗo waɗude ngal ɗo, gooto sutaaki lan si wanaa Alla e malaykaaji ɗi o immini yo reenan ɗin. He, miɗo huli wata mi hawroy e Alla o lannditoo lan ɗum ɗo. Miɗo yawde waɗugol zina. Ene, he, miɗo huli wata mi awroy e Alla taa miɗo waɗi ɗum. E hino biiniiri beere, miɗo mari coggu mum, miɗo waawi soodude. Miɗo huli wata mi hawroy e Alla. E hino miɗo waawi tooñude kaari, miɗo waawi ño'ude kaari, miɗo waawi waɗde ɗum ɗo e ɗum ɗo. Hara kala ko neɗɗo o waɗata, himo huli, sabuna honɗum? Himo anndi o darnoyte yeeso Alla. Ay, Qur'aana wi'i, "Wa hussila ma fi suduri." Kala ko woni ka ɓernde oo tigi, si yahaama yawmal qiyamati, fensitete, weƴƴite, wi'e, "E hino kaari ko ni o wa'irno." Ko ɗum Nelaaɗo maaka e huyre wootere no e ɓernde neɗɗo, huyre wootere no e neɗɗo, si nde moƴƴi o moƴƴi, si nde boni nde o boni, ko ɓernde nden. Buy e men ton no waɗa golleeji. A anndi ko ɗum ñande mi addani en hadis wonɗo ka Muwatta'u Malik. Ko wiyetee kon Zul Wajihaani, marɗo geece ɗiɗi. Yeeso go'o, himo holli woɓɓe ɓen to himo moƴƴi. To himo ɓen ton no anndi himo boni. Ɗum no woodi e jonngalleeɓe bus. Ka ɓeynguure maɓɓe, hiɓe anndi ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko e neene gooto e makko e neene makko e ɗuma e sabundira e makko fof no anndi kaari no boni. Kono ka yaasi himo holli ɓe moƴƴuɗo ɓuri mo alaa. On faami? Pullo Fuuta, mawɗo Pullo Fuuta maakay ko mo aade wuuridi wo, ko o weeridoyta. Ɗo yaha ñaawide e yimɓe ɓen ka yaasi. Haray ɓeynguure maa nden, e ɓiɓɓe maa, e ɓeyngu maa, haray ɓe itti haqqe mo joganiɗaa ɓe on si yahaama yawmal qiyamati. Ditta nde a bonaade e yimɓe ɓen ka yaasi, moƴƴoɗaa e ɓe wonduɗaa ɓen ka suudu. Ko ɗum ɓurma moƴƴande. Ayi, jooni non ko on ɗum wiyetee on, "Wa amma man khaafa maqaama rabbihi", kala on hulɗo hawroygol e jooma mum, "wa nahan nafsa anil hawa." O haɗi wonki makko kin e beleeɗe. Jaka en anndi si tawi woni neɗɗo on heɓay aljanna on, o reenay wonki makko kin e bele. Hiɗon anndi annasaaraajo o wi'ay, "Le premier ennemi de l'homme, c'est son âme, ou bien c'est lui-même." Gaño neɗɗo on, arano makko, gaño makko on ko wonki makko kin. So yehi ka sharhu Suuratu Naasi, hara so ndaari Jalaalayni, par exemple, ɓe yewtay o wonki aaden kin no yamira mo waɗugol ko boni, ɓuri seytanuuji 70, seytanuuji 70 ko yamirta o tigi waɗugol ko boni. Yehi haa Qur'aana on, Allah ha daalanen ka Suuratu Yuusuf to. Juzu goo no fuɗɗi ka hakkunde Yuusuf ton, "Wa ma ubarri'u nafsi, inna nafsa la ammaratun bissu'i." Ko nafsu. Ay, mi sikki ko juzu fuɗɗi ɗon. Annde no wonki neɗɗo kin ko yamirtaki ko ko welataki kun. Ko ɗum waɗi si wi'aama le moi en terme philosophique. Si wi'aama le moi, ko honɗum woni tagaaɗo? Ko piiji tati waɗi tagaaɗo tagaaɗo. Il y a ce que nous appelons l'âme, wonki aaden kin. Il y a ce que nous appelons l'esprit, hakkille ɗen. Et il y a ce que nous appelons la foi, imaanu ngun. Wonki maa kin ko yamirta ma koko haa faalaa tun, kañum ñaamugol ko faalaa, waɗugol ka faalaa. Kañum wonki kin haaju makki alaa si hino dagii ka Allah e si dagaaki. Kañum yo ki heɓu tun ko ki faalaa. Amma non ko wiyetee kon foi, imaanu ngun, kañum ko ko Allah yamiri kon tun e reenoo ko Allah haɗi kon. Ko hombo wonata hakkunde ɗii ɗoo ɗiɗi, ñaawa hakkunde majji ɗiɗi? C'est l'esprit, haqqille ɗen. Ko ɗum waɗi neɗɗo si timma hakkil, sariya on yamirtaa mo ko wiyetee kon dewal. O faami? Ko ɗum waɗi Allah hadaali wa nahan nafsa anil hawa. Jooni non, si tawi woni an ka wonki maa kin faalaa kon tun, ko ɗum ɗon tun waɗataa. A waɗataa ko imaanu maa ngu wi'i ton, a waɗataa ko Allah yamir maa kon. Ayi, ko ɗum waɗi si Qur'aana wi'i e nokku goo, "Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawahu?" Ɓen ni ene, a yi'aali on jokkuɗo beleeɗe wonki mun ki waɗi ɗum ɗon reweteeɗo? Ko honɗum woni rewugol beleeɗe wonki mun kin? Ko si a waɗi ko wonki maa kin faalaa wo, accaa ɗon ko Allah yamir maa kon. Anndi an on na Allah wonɗaa rewde, kono ko beleeɗe wonki maa ki wonɗaa rewde. Awa si goɗɗo e meɗen heɓay ko Allah woni daalude kon e o aaya aroowo ɗoo, o reenay wonki makko ki waɗingol ki ko ki faalaa tun, maa o reenay waɗugol ko wonki makko kin faalaa tun. Wonki an kin ko ko weli tun faalaa ñaamugol. Wonki an kin ko ɗum ɗa e ɗum ɗa. Tun ndaare, tun mo ñaami ko welata ɗum wo. O heɓay jooni diabète ma tension ka. So yehi ka jooma burdi, o wowlay ɗum ton. Kene yo neɗɗo on aru, kañum e wonki mun kin dari dow piirida, o haɗa ki waɗugol ko ki faalaa tun. An hiɗa mari jawdi, hiɗa mari laamu, kala ko faalɗa a waɗay, a tooñay mo faalaɗa, a sooday mo ko faalaɗa, ɗum ɗo e ɗum ɗo a waɗay. Kono miijiti ene, kon ko wonɗa waɗinde wonki maa kin, maa konki ki wonki maa won maa hollude hino faalaa ene, Allah hano yamiri, Allah hano jaɓi, e si a waɗii no moƴƴani cellal maa ngal, ndarti ɗum ɗon. Voilà un questionnement de questionnaire. Allah ha daali noon ka lannitagol, "Fa innal jannata hiyal ma'awa." Annduno on ɗon huluɗo hawroygol e jooma mum, hara kala ko o waɗata kon o ndartindoto, "Ñande goo mi hawray e jooma an." O reeni beleeɗe wonki makko kin, o reeni e waɗingol hoore makko ko wonki makko kin faalaa kon tun. Ɓay sabu na honɗum? Qur'aana wi'i, "Inna nafsa la ammaratun bisu'i." Wonki men kin ko boni tun waɗirta en. Si o reeni ɗum ɗon, Allah ha daali noon ɗon, "Fa innal jannata", annduno aljanna on, "hiyal ma'awa." Ko kanko woni weerirde makko. Ko aljanna o woni weerirde makko yawmal qiyamati. Ɗum donc awa e hino. Kala on bewɗo suɓi aduna, kala ko yanganto kon ko fii aduna, ko ko yanganto fii aduna kon ɓuri ko yanganto fii laakara kon. Qur'aana wi'i, "Fa innal jahima hiyal ma'awa." Kala on huluɗo hawroygol e Allah, himo anndi o maayay, o immito, o lanndite, himo huli ɗum, himo reeni kadi e beleeɗe wonki makko kin. Qur'aana wi'i, "Fa innal jannata hiyal ma'awa." On kadi ko aljanna woni weerirde makko. Donc, haray ko e watta yila fota fota ko wona seeɗa. Sen ndartii ɗe aayeeje. Mo bee ndartii hoore mum, ila ka fini haa e ɗaanaade. Ko honɗum woni waɗde ko suuɗii e ko feeñi? E ko ene, ko aduna on o ɓuri yanganaade kaa ko laakara on? O ñaaway hoore makko ado yaheede yawmal qiyamati. Ay Qur'aana wi'i, "Kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa la taziru waziratu wizra ukhra." Juzu goo no fuɗɗi ka Suratul Isra, "Subhanallazi asra bi abdihi." Sikki ka page ɗimmo, si tawi ka riwaya Hafs. On faami? Si yahaama yawmal qiyamati mo be golleeji ko golli aduna ko waɗante deftere, waɗe talkuru o tigi ɓorno ka daande ɗo wano goɗɗo ɓornorto ni badjum. Si hino naatude entreprise ma e goɗɗum ngo, o wi'aneɗa, "Iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiban." Wi'ena Allah daalana ma, "Janngi non jooni talkuru kuuɗe ma ndu. An tun a yoni hoore ma ko ñaawa hoore ma. Min mi ɗaɓɓay avocat ma min e goɗɗo men yeddondiray ɗum alaa ton. Ko an woni fontude talkuru kuuɗe ko gollunoɗaa ka aduna ñaawa hoore ma. Min kaari mo kaarijo e ñalaande kaari, mi waɗuno huunde kaari e nokkel kaari, min e kaari." An tun a yoni ko hasba hoore ma. Si a gayni janngude wi'a, "Allah, si tawi kono windori ɗo ni, min ko aljanna mi handi. Si tawi kono windori ɗe ni e neele, si tawi goonga on ñaawaama ɓayle ko ɗum to ñaawirte to, min ko yiite mi handi." E goɗɗon alaa yeddondirde. A nani ñaawoore, min mi korompay juge jon, mi ɗaɓɓay avocat ko fena walla mi ɗumanno, min change goonga on, min waylita to e ga ɗum kaka aduna ɗo. Si yahaama yawmal qiyamati ka woni ñaawde hoore ma. Allah joƴƴinay balance on ka hakkunde. Jama on hurnda, o nodda, o wi'a kaari. Malaika wi adda mo. Moƴƴi ɗi watte bi kaffatin wahidatin. Moƴƴi ɗi waɗe ka beɗo balance ɗa, bonɗi ɗi waɗe e ngoya beɗo. Si moƴƴi ɗin fooli, malaika wingi towna mo wi'a kaari e kaari malama malore nde o malkisetaake aduna. C'est-à-dire o naadama aljanna ko yaltata aduna. Malaika on fof nanay ngon sowto ɗon. Kala ko taga ila baaba Adama haa e sakkitateeɓe tageede, jinna e yimɓe. Fof nanay. Si tawi noon bonɗi ɗin fooli ɓuri teddude moƴƴi ɗin, malaika ngi wi'a towna mo wi'a kaari mo kaari. Malkisama malkisoore nde o maletaake aduna, c'est-à-dire o naadama yiite ko yaltintaake aduna. Yo Allah dandu en. Haande ɗum noon, avant qu'il ne nous Le soir trop tard, wakkiloɗen ka aduna ɗo, fewndo ka wonɗen, Allah okki en hakkil e cellal ɗo. Min ka mi won ɗo, mi annda janngo wani si miɗo ɗo, an kadi men oɗa men. Donc haray ko e watta yila fota, suɓagol aduna, gollana aduna, ɓay si Allah okkori ɗum feere, wi'ay waɗay ko faala. Aaden fof aaden, ko heɓi jawdi wo, ko heɓi gandal wo, ko waɗata ko faala wo, ko Allah. Ko ɗum waɗi si Qur'ana wi en ko fa'alun lima yurid. Allah hino waɗa ko faala, wi o wana non ala. Donc haray ko ɗum, si tawi woni mi falji, on falji tawi lan haray assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.